alaikum modon fulbe bismillahir rabbi shrah li sadri yassir li amri wa alul uqdat min lisani yafqahu qawli amin jagalitu de Allah e jude nelado Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mo jere yurmede kisal jomiraado woni mo hande ko jonde asli hollirore ayawo ganni min jodi do e jonde gelle jonde asli hollirore ayawo ganni ko jonde pulagu e bambagu en gartan tawde jonde gilli nde ko yimbe ndende sa batondira en hakkillaji je bela mbaawa hultundirde kala haajoji aduna bela min keba waddude ko fulbe mbi hakkunde gido tubako e mbi dum souvenir arabe e mbi baynal ababe min tawda e gori ngadi nanganaji tan ngaari huna gaynde Jalla Alasan Mamoud Jali jeri te wali gasiri dewal sawala wa kullu hande min calmondiri do ba cabel geda mi rokki ma nyale to bangal gitaruji to e kollidi ko mbaaye mo ena jogi gitaro bi am ba mamma cabel geda wondude amin ba cabel geda gardido groupe bietedo energy international groupe hulani laamu jolo wondima hande non den bayide mercredi 14 10e mois 4 l'an 2015 à Gris Uloy ba chambel gela gila hande mi haali mi rokki ma nyale bo gulu junajo Siri Jallo ina hani non sabu ina maade jibinama ina hani tinno o yonta mudum sabu ko yonta neddo yonnata ko yonta neddo sofnata gilo garmi a Gris do mi yaani bondo hanke hande sabu kala fodde pullo fonno jodade e fonno wadde mi yiri dum a Gris Jalla Alasan Mamoud ba chambel geda mawnirabe tawtorabe jonde kaselde Jallo Idi Hammadi Jallo Usman Demba Jallo Abu Abdul so Haruna ya so Amadou Abdul Tony wadi simmi tawino Jallo Alasan Adam Jallo Jibi Abdul Jallo Saidou Mamoud do inde mabbe wada hen mi dum giya gandira enen fulbe en dam ciidam jaadam e jurume ade gacce wonno ko mahino den jew gure meden beli mbadi yaadibe en nangi non coy Salif Amadou torodo mo torlaade mo mudu gendi wa torodo dokiro wanayo kalda dimo mojo Jallo Jibi Abdul Jalli jeri te wali gasiri dewal sawala wi badantedo banda ko miñiraado e do inde kadi babiraabe teddube Jallo Idrissa Hamadi
Diallo Ousmane Demba e Diallo Mamma Demba so Jibi Abdoul Diallo Abou Abdoul so Haruna Yero so Amadou Abdoul Diallo Amadou Alsan so Moussa Yero waɗa hen ujunere muɗum minen waaju amen ko yon teddin jinna e muɗum yiɗa jiidiɓe muɗum hormo hoddiɓe muɗum hormo hoddiɓe yiɗa aadaji muɗum wonno soorade leñol ina hirsa gaynata leñol hokko gaynata leñol yolde aada muɗum so aada leñol majji leñol ngol majji ay oɗo waptu an kimmiɗoto Ba Moussa Amadou Dem Bambi ay ɓurɗo holli kam e noddirtede en gandi ɓukki sappo en ujunna sappo nani ko Diallo Saydou Mamoudou ko giɗo miijita li Abou Sambala ko giɗam mi yejjita ɗum kam e galle mum Rixeyma e jong Ibrahima Modi e jong Abou Modi ɓeɗo ma ɓe mbiyani Camel Gueɗa Kongo natuta ko albarka salminado $300 Seydi Dialli jeeri tiwalli wali ga siri dewal sawalamu en jottima so Saydou Siliyel Seydi Diallo ay Seydi Diallo Saydou yalti aduna ko mercredi 23 5 mois 93 inere ñalama Saydou yalti aduna jeeri tiwali wali ga siri dewal sawalamu sendi e fuɗode aduna keɓen andude ko pullo woni adamajo ƴewere ɗo e nder Afrique ko ujunaji ɗiɗi e temedere ɗemgal haalete e nder Afrique holto aade walla adi woni so wona pullo Diallo Alassane Adama Dialli jeeri tiwalli wali ga siri dewal sawalamu Seydi Diallo mo junanɗo baɗanteɗo banɗo Diallo Alassane Mamoudou so Haruna Yero yejjita so Amadou Abdoul o yejjitani Diallo Amadou Alassane yejjitaka so Abdoulaye Demba
Moussa Abdoulaye yejjitaani ɗum Diallo Abdoulaye Adama yejjitaaka Diallo Abou Alassane yejjitaaka waɗa hen ujunere mum Seydi Diallo joom needi jontaɗo joom sakari anke wona kamɓe Diallo Demba Nduro Kocere Pullo heewa gooleejo Sara Degay Samba Degay Demba Degay Yere Degay Faade Degay ɓe perikaɓe mande ɓe joƴƴintin sall e Burkina wuron o Pulloy ba caɓel gueɗa mbimina wasi ko tati ceeɗu sa ari ɗo sa tawani gol kecce no mumeɗi caaleje gooti tino wata ñi foto o hanki mamum waɗano pelɗe goleji o Pullo faltima capanɗe jeɗɗe jeetati ngaari soodi jawguel lande kirisel piko eɗen kalda e dimma moƴo so Haruna Yero e ba camel gueɗa mi salminima Pullo so addi fof ba camel gueɗa miɗen mbima bisimilla ma ɗo e Agris Seydi Sow wonanteɗo banɗo ko denɗiraɗo Diallo Alassane Mamou kadi e dow inde kadi kawiraɓe e mawniraɓe encore Diallo Idi Hammadi Diallo Ousmane Demba Diallo Mamad Demba so Djiby Abdoul yejjitaaka Diallo Abou Abdoul yejjitaaka Diallo Alassane Adama yejjitaaka so Amadou Abdoul yejjitaani e so Moussa Yero yejjitaaka Diallo Amadou Alassane e Diallo Djiby Abdoul ɗum ñaama ujunere mum ɓe weltinde kala ɓi ja Yakuba Yero Moussa to hande baadi e tawete ba camel gueɗa mbimina woni minana aɗa haala e Sénégal tan ko Gueloba mi rokkima Gueloba mi rokkima ujunaje nogas mi rokkima Massaris mi rokkima Mbadji Mbaɗa mi rokkima peeruji tati paɗe dagla ɗe tokke kewani jaw dalle Birama Sow wuro Guila jaw Pullo bonnani bo seeɗa baadiyanaɓe noon ha yetti Ngulum Karaje hay goto mi yejjitani ha yetti Amadou Athia en enen kalda Diallo Alassane Mamoudou Seydi Diallo dennangal kadi suka e fulɓe jooɗiɓe ɓe tawaɗo e mbo tawaka encore waɗa hen min giya Seydi Diallo laabtide eɗen kalda Diallo Abdoulaye Alassane Seydi Diallo kam oyi bandanteɗo banda o ko mawniraɗo lutti kadi woni denɗiraɗo ene woodi mawniraɓe e miñiraɓe Allah Amadou Alassane e Diallo Djiby Abdoul Diallo Moussa Abdoul e Diallo Abou Alassane Diallo Abdoul Adama yejjitaka Sow Marero yejjitaka Diallo Mar Mamoudou Sow Haruna Demba Ñagite Oumar Ousmane Moussa on ko Sara Kulle bo yawaki o waɗa hen ujunere eɗen kalda e Diallo Ousmane Demba Diallo jeeri tiwali wali gasiri dewal so walama e ba cabel gueɗa mi salminima de baɗanteɗo bandaw ko ɓiɗɗo tedduɗo joɗɗo ndesan Diallo Moussa Demba Diallo Idrissa Hammadi
Diallo Mamma Demba o yejitani Diallo Abou Abdoul yejitaka so Djiby Abdoul yejitani so Aliou Abdoul yejitaka de sambu giƴiraɓe tan e mawniraɓe e baɗiraɓe teddu ujunere mbuɗu nani jali jeriti walli wali gasiri jawal sawalaw ay bonɗala ɗon so Hammadou Mamoudou Amadou Lugere Jeya Kongo tawete Fontunoir legal gotal ne wiye Cecce Diallo Alassane Mamoudou so neɗɗo heeɗima banɗa o kadi anda ko bambaɗo mon jooɗi Japunel Sidi kolce tati nani ujunaje capanɗe jeegom nani ko ɓoggol bisimilla ɗo woni seyeno sabu sen jurnima ay Seydi Diallo hankide ndenduɗen gonɗen neɗɗo goto en peccaki ko enen laami yo gay aduna eɗen kalda dimo moƴƴo so Amadou Abdoul yegori gadiri naganaji tan gaari hunagande ba camel geɗa miɗen mbiya on tan bisimilla mon ɗo e Aguiris baɗanteɗo banɗaw ko miñiraɗo ko juuna hen kadi encore mawniraɓe so Djiby Abdoul o yejitani e so Aliou Abdoul yejitaka Diallo Idrissa Hammadi Diallo Ousmane Demba dow inde maɓɓe ñaama ujunere mbuuru Seydi Sow eɗen kalda e Diallo Oumar Mamoudou Dialli jeeri Tiwalli Bali gasiri dewal Sawalago miñiraɗo tedduɗo ganduɗo fodde haala mum hewani golle mum famdani waɗanteɗo banɗa o ko mawniraɗo ina woodi mawniraɓe e babiraɓe tedduɓe encore Diallo Idrissa Hammadi e Diallo Ousmane Demba Diallo Mamma Demba o yejitani e Diallo Abou Abdoul e so Harouna Yero yejitaka so Amadou Abdoul Diallo Alassane Adama yejitaka Diallo Djiby Abdoul e Diallo Amadou Alassane Diallo Saydou Mamoudou so Moussa ɗum ñama ujunere mbuɗu nani ba camel geɗa bisimilla Seydi Diallo mo e joom neydi jontaɗo joom saha kaariyanke ko tinnodiren gonden wata peccoɗen peccodiral lefnoɗen
ndeysan ko bele heɓe garñewa se ñague ñaña kalen Diallo Alassane Mamoudou e bacamel gueɗa toujours mi salmini o yimiɗo yima tan bisimilla e wuuro heɗen a guiɗiti ɗo ndeysan a yetti seyyen Jahamadou Sidi Dia Alassane Sidi Diallo Saydou Mamoudou Seydi Diallo o pullo furata Dia Samba Julde yejitaga Diallo Saydou Demba Diallo Salif Hamadi Diallo Moussa Samba so Kalidou Samba Diallo Yaya Samba Ba Adama Abdoulaye Dia Mamoudou Demba waɗa hen ujunere mbuur Laki Seydi Diallo en kalda e dimo moƴo o Diallo Abou Abdoul Diallo jeeri walli wali gasiri dewal sawalamu bacamel gueɗade fof miɗen mbima bisimilla made mo juranɗo Diallo Mamadou Demba Diallo Ousmane Demba so Djiby Abdoul yejitaka so Aliou Abdoulaye yejitani e Diallo Saydou Mamoudou Seydi Diallo Diallo Djiby Abdoul so Moussa en so Amadou Abdoul yejitaka Diallo Alassane Adama waɗa hen min ugiya Diallo jeeri tewalli wali gasiri dewal sawala en gaɗe diɗɗal pulago soto en do ha joni nden ndeysan ko Diallo Alassane Adama Diallo jeeri tewali wali gasiri dewal sawalamu wallahi rokki fillitinim sani ko wanno mo junan ɗo kawiraɓe tan e miñiraɓe Diallo Ousmane Demba Diallo Mamadou Demba Diallo Abou Abdoulaye jitani ɗum Diallo Idrissa Hammed e so Amadou Abdoul yejitaka Diallo Saydou Mamoudou Diallo Amadou Alassane e Diallo Djiby Abdoulaye yejitani ɗum so Moussa Yero yejitaka de waɗa hen min ukkiya sanani kalis ala tan oɗo bayani ɗum miɗa haalda Diallo Amadou Alassane Diallo jeeri tewalli wali gasiri dewal sawalam omo jonan ɗo tan toujours kawiraɓe e miñiraɓe Diallo Alassane Mamoudou ko denɗiraɗo ko giƴiraɗo ba caɓel gueɗa miɗen mbima bisimilla no fewi de Diallo Alassane Adama yejitaka e so Amadou Abdoul yejitaka Diallo Abdoulaye Alassane e so Moussa Yero yejitaka de Diallo Djiby Abdoul yejitani ɗum ñama seki saji ɓe tinde kala ɓi pullo Seydi Diallo ha joni nden ndeysan e kalde Sow Harouna Yero oyi ba caɓel gueɗa miɗo yima bisimilla ma no fewi e dow inde bandiraɓe rewɓe tedduɓe Sow Faty Yero Diallo Oumou Mamoudou Diallo Fatimata Adama yejitaka e Diallo Rougui Hammadi yejitaka so
asara yejitani so kanja yejitaka jallo muada jase na samba yejitaka do inde mabbe ndesan nyama de mi ugiya burani mi burani ma golle dawani tan wallahi so golle dawi tan mo tan ay say wawani wala wawa ande kadi fo mura we hiradi irade ko koni be den dañi haaju taw anda ko Allah mo sani be dañi haaju an anda to fem jonde ndeysaan ko jallal tan Mamoudou kalden Seydi Diallo e do inde bandiraɓe rewɓe Diallo Mamoudou e Diallo Fati Mamoudou e Diallo Aissata Mamoudou Diallo Mariama Sidi yejitaka Sorugi Alsane yejitaka e Bama ba Mariata Jibi yejitaka Jaminata Samba waɗa hen min ugiya Seydi Diallo lafteɗo tinnoɗen beela gonen neɗɗo goto wata peccoɗen so yimɓe peccima tan leefat ha jonde ndeysan so Haruna Yero yeggori gadi nanganaji tan gaari huna gay ndeƴƴa kaldeten oy ba camel gueɗa wi mbaɗen kadi o yidde wattata kadi e yidde toujours o jona ɗo miñiraɓe so Oumar Yero e so Alassane Yero Diallo Oumar Mamoudou e Diallo Abdoul Adama o yejitani Diallo Abou Alassane o yejitani e Diallo Sadio Mamoudou o yejitani so Mamadou Abdoul o yejitani so Alseyni Harouna so Mamoudou Harouna yejitaka e do inde mabɓe ndeysan ñam min ugiya Seydi so laftide a ɓurani mi ɓurani men mi haali golle dawani an sa mi dawiɗo janggo yata en malama en cowi beele heɓe garñe wase ñague ñaƴa moɗo jomnide jontade joom saha ha jonde ndeysan ko so Haruna Yero ba camel gueɗa miɗo yimade bisimilla Seydi Sow ha joni tan ndeysan ha joni ko guiƴiraɓe tan e sehilaɓe beltinneɓe Diallo Alassane Adama so Alkasum Baba Eli yejitaka so Alassane Demba o yejitani e Diallo Amadou o yejitani Diallo Yaya Samba yejitaka Dia Hamad Sidi yejitaka ba Isaka Jam Dia Oumar Yero yejitani ɗum wa camel gueɗa miɗo wima bisimilla de ujunere mbuɗu nani Seydi Sow a neli kalawo noon ha jonde ndeysan ko beele heɓe garñe wase ñague ñaƴe kaldeten Diallo Alassane Mamoudou pullo mo haɗani ɗum oye ba camel gueɗa ha joni enen kalda e do inde guiƴiraɓe e miñiraɓe encore ba Moussa Senguere o yejitani ɗum
so ifra hamadi Bamutar Seydi yejitaka Jalla Sambabu so Abdoulaye Demba Babu Amadou yejitani Baliou Amadou yejitani o waɗa hen min ugiya ayo pos jiidade pos bokke Samba Demba